Salaamaaleykum mbooloo mi. Bu ma toppee li ma leen di xoolee ni, suma xol day jeex. Ndax sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil aalamiina la. Maa ngi sant Yàlla ak yonent bi, di sant suma ñaari waajur. Mais maa ngi sant population Kër Massar. Lii yépp ñoom la. Kon nag, lu dul ma leen di gërëm, di leen sant, ak seen yitte yi ngeen bàyyi ñëw teerul ma suma gan yi. Suma gan ñi ma fonk, ñi ma bëgg ci suma xol. Ba Yàlla def fu ñu toogoon di ko waxtaanee, mu waxtaan ak Umar Doro Kume. Mu ne ma, dama bëgg ànd ak jigéen ñi di liggéey, kon fan laa jëm? May leen loxo, foofu neex na. Umar Doro Kume ne ko, am na ku ma ci doy, muy Kumbalaay, dëkk Kër Massar. Mu woo ma, Aysa woo ma, comme ni may tënkee rek, ñu waxtaan. Mu ne ma, Kumbalaay, ma ne ko naam. Mu ne ma, dama laa bëgg a seetsi ci développement. Waxuma politique, dama ne développement laay liggéey. Amul góor, amul jigéen. Jëluma kaddu pour wax, dama bëggoon présenter ñi fi nekk. Ngarɗon nootaade ko neɗɗo ɓii moƴƴo. Ngarɗon nootaade ko tooroodo. Ngarɗon nootaade ko ɓii nootetenooɗo ko adii hannde. Taanum Cheikh Souleymane Baal e nder Fuuta. Nde Sénégal fuɗɗotoo suwaa dañde indépendance, nde tuubakooɓe safalɓe njaggata Fuuta, ene njagga toorooɓe, ene piya, ina naamndoo muudo hormo. Ko Cheikh Souleymane Baal rimɗini kala toorooɗo gonɗo e Fuuta walla kala haalpulaar gonɗo e Fuuta. Kañum haɓa heli muudo hormo. Kañum dari haa Fuuta dañi indépendance. Fuuta jogiima indépendance totale hoore mum, ko adii Sénégal heɓata indépendance. On woni taanum o. Onon fof mbiyee Baal. Parce que ngadduɗaa ɗo ko debbo toorooɗo kama lemba, belɗo sifaade, belɗo jaadude, belɗo jotondirde, belɗo wiide o ko miñam, o ko sehilam, o ko jaadiɗam, on woni Ayse Baal. Kodda Beeli Soh. Oɗo woni Kodda mo adiiɓe ɓuraani sakkitiiɓe ñambi keɓaani. Min njaade makko premièrement koye Nanka, o waɗa président Nanka, o woni banum debbo Baaba Maal, emin njaada e makko. O wostaaki min hay sahaa gooto. O sansaani min hay waktu gooto. Gila min nganndi mo faade katarba hannde, e nanalla Nanka, o wostaaki min, o sansaani min. Wuro ngo ne heewi yimɓe yaadiiɓe no mbayno leydi. Heure fof e yaadiiɓe mum, couleur fof e yaadooɓe mum. Omo waawnoo wiide ɓe natti wonde yaadiiɓe am, mi joƴƴina ɓe kewti, mi adda woɗɓe keɓa mi yaada men, kono o waɗaani noon. O ñaamaani ko min ñaamaani, o yaraani ko min njaraani. So min ummiima e yaade, o uddita almuwaade gooto fof suɓa ko wela ñaanto. So artoyiima naw suudu ma, aɗa jogii ɗo mbaɗɗaa ɗum. On woni Aysa Baal. Aysa Baal, rimɓe ne ndewa e makko, rimayɓe ne ndewa e makko. Aan so a noddi a noototo, so a wii a ɗofta, a ɗoftoto. Emin njetta Allah, emin njetta Allah Gajel ka. Emin ñaaganoo mo balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Ay ko sumbi ko yettoto, inchallahu Laamɗo. Ko Gajel yiɗi ko dañat ɗum. Gajel jogii ko fimde moƴƴere, Gajel jogii ko anniya moƴƴo, Gajel jogii ko humpitaade kañum banndum en leñol, o faltaaki jolfo, njaagu, seereer, haalpulaar. Ngare ndenden, ndenndinen hakkillaaji men, ndenndinen doole men, daña ko pirtuɗen e leydi Sénégal, daña ko pirtuɗen kadi e Afrique. Allah hokkii mo noon, o yii Ayse Baal, o suɓiima mo, o waɗii mo jaadiiɗo, o waɗii mo banndiraaɗo debbo kalfuɗo kala debbo gonɗo e nder Sénégal. Aan Ayse Baal, Gajel heddoraaka hay dara. Min mbii mo ka. Mi woondiri barke deftere Kaamilu, kala duwiiɗo subaka ma duworo Ceerno Souleymane Baal. So min duwa, min njiyaani Ceerno Souleymane Baal, min njii ko Ayse Baal. Ɗo Souleymane henno Fuuta hanki ɗo, ko ɗoon Ayse heedi ɓe hannde ɓe. Yéen waa Kër Massar, am ngeen gan gu mot gan. Am ngeen gan bu bari fulla, am ngeen gan bu bari jom, mu ànd ak càmmiñam, càmmiñam bi ko yéene jàmm, mu jox ko teraanga. Abdramane ka ganndiraaɗo Ngajel, yal na gudd fan, yal na wér, Yàlla bu mu yàqu, Yàlla bu mu yàqule. Ngajel indi na xalaat bu rafet, ñun ñëpp nañu jóg te takku, bokk ndey, bokk baay, ànd ak Ngajel ka ci xalaat bi mu xalaat, jël teraanga bi jaarale ko ci Ayse Baal. Yal nañu Yàlla jàppale ba ñu sotteeg jàmm. Cheikh Oumar Fouti Tall wi, saɗa nel nel joom hakkille, timmin nelal ma, sene haala yo ganda haala, ɗum wonata goonga. Wadde banndiraaɓe Keur Massar, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. Président Adramani Ka ina salmina mon. Coordonnateur national Mody Ngoura Ka ina salmina mon. Goomu surveillance ina salmina mon. Ardi ɗum ko biyeteeɗo Goriba. Ɗum noon, ɗum alaa pullo, ɗum alaa ceɗɗo, ɗum alaa capaati, ɗum alaa naar, ɗum alaa joola, ɗum alaa njaagu. Ko ɗum développement, ɗum yahat, ɗum alaa politique, ɗum alaa tendance, ɗum alaa leñam leñamaagu. Wadde suudu men SAS, woni suudu men SAS ndu ɗo, woni société action par part simplifiée. Mbeɗa anndi ɓurɓe mi ɗum janngu nani ɗo, ɓurɓe mi ganndal nani ɗo, si ko keɓi kayitaaji ɗi ma mbaaw ɗum luggo e hay so ɗo min tolnin ɗo noon koko muusi. Par ce que lebbi 7 min njiyi heen. Min mi meeɗa yiide société darna lebbi 7 dari. So na oɗo société. Te kadi genre hemba alaa Afrique ɗo. Oɗon nganndi société ɗin ɗo keewi. Youssou Ndour ina jogii société, hay gooto anndaa mbo renndi mo. Aliou Arɗo Sadio ina jogii société, hay gooto anndaa mbo renndi mo. Demba Kane jogii société, hay gooto anndaa renndi mo. So a yii mbi action simplifiée, ɓe mbi gooto fof ne waawi heen jeyaade. Personne morale, personne physique. Sama xarit la. Gis nga ñu taxaw wax si moom yëpp, du ñu cof rek, mais am na lu des. Moom kese, moom kese mun na yor Kër Massar. Tàgguma ko te dama wax lu am, parce que man ak moom xamante nañ. Mais lu ci gën a yéeme, nga jël cas bu mu wax ni, man dama ñëw si moom rek, may dem ma jël, dama leen di wax, Alaji laa, xam ngeen Alaji laa, te ñoo dëkk, may génn, ma jël yëkk, nee na ma jëy si yëkk bi, man maa la ko may parce que danga ma neex. Kii mu ngi nii seede la. Léegi nag loolu ba ma taxawee fii tey wax ko, yéen jigéen Kër Massar bu leen des si gannaaw si lii. Donc xam ngeen loolu. Aïssata Kelly to ngonɗa, Awa Ndiaye foo nekk, ana bajjana gox, am ngeen soxla, jóg leen ngeen taxaw. Gis ngeen lii, surtout yéen a jigéen yi, yéen a ko moom. Da ngeen doon wut développement, am ngeen ko. Aïssata Baal a jaaraama. Ki ma booleeg moom, professeur Aba Kane, di léppam, di léppam, di léppam, di léppam. Suy wax ak man, teraanga lay wax ak man, ci yarute lay wax ak man, ci lislaam lay waxee ak man. Kon su ma la fekkee, man dama laa war a dawal, dama laa war a dal ak sa jëgga àndal yépp, di la wax marhaban bikum. Yaa ngi Kër Massar, na sa xel dal, yaa ngi Kër Massar. Na sa xel dal, yaa ngi sa kër càmmañ. Na sa xel dar, yaa ngi sa këri mbokk. Na sa xel dar, li nga bëgg Kër Massar di nga ko am, incha Allah. Samay mbokk dong ñoo fi nekk. Sama xol sedd na tey, vraiment sama xol sedd na. Aïssa Bal du fen, c'est le mot qu'il faut utiliser. Man damay soldat laa, ci digg bi laay jaar. Du fen. Aïssa Bal lu mu la wax mooy li xam ne moo nekk ci moom. Aïssa Bal femme de actrice de développement la. Bu xëyee suba ba ngoon, këram ne désemplit pas, day joxe guddee ak bëccëg. Dem naa këram ta benn tàkkusaan, dama yaakaar ni ngénte fa xew. Maa ngi fekk ñu ngi mooñ ngandam booli ay, ñuy karaw. Ma dem ne xanaa fii ngénte moo fi xew. Ci gàttal daal, Aïcha, sa kër a ngi nii. Fatoumata, ñoo ngi lay dalal, xam naa ne xamuloo ma, man xam naa la, ndax damaa sob. Moi, je filme, on est partout. Déglu leen baax liñ leen di wax, parce que lu leen di jariñ ëllëg lay doon, waaye du waxu leen lu koy jariñ. Waxu leen lu koy jariñ. Lii mu leen di wax, bu ngeen ko defee comme ni mu leen ko waxee, di ngeen gam, di ngeen xam ni Aïcha Baldé actrice de développement la. Maa ngi nuyu ñëpp, di Xadijata, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu sama famille bi yëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko adii fof min mbiyon bisimilla mon, bisimilla mon. Kadi son ngari ɗo, koye nokku mon ngarɗon. Kadi Aïssa a juumani. Kanko Fatma tan o ƴettuɗa. Hedda Diop Jarngel, hedda Oumar Doro Kume. Ɓe alaa ɗumen liggotaaki. Ko gaye mawɗo ngonɗo e Yara Moussa Dieye Yara Moussa. O 95 min nganndiri. Ko mbiɗon o, alaa ɗo min mbaaldaani, alaa ɗo min ñaldaani. Ko vrai acteur, ko debbo, alaa ko huli, alaa ko ronki waɗde, te ko jarliteeɗo. Ɗum ko Allah anndi ɗum. O kadi ko banndiraaɓe ngonɗo, so wonti Jaarngel, Abdallah Kaskas, ko banndiraaɓe meɓe ngonɗo. Ene wayno ñalawma ko min njeewo. Affaire Kumbalay noon, enen fof en kaali. En mbaawa haaldude geɗe Kumbalay. Caggal Allah e Nelaɗo ko min addi mo ɗo. Parcelle wonno. Mawɓe fotɓe ni ummoto ko Parcelle, ngara ɗo répétition par alarba e alkamis. Te ko mawɓe hellifaaɓe ngonɗo haa geeƴa koota, sababu nde amen ɓee ɗo. Ɗum noon aan kam, so won ko njiilotonɗa a jaggi. Jiilotoɗo ɗo waali, e jiilotoɗo mo waalde, uddu damal suudu addata kare. O ko debbo tooroɗo kamali ñuma tabalde njamndi gooto hattana rondaade. Wallahi ko wirngo ñiiwa suddaare leñol. Pulaar wi jooɗɗo yiɗata jontaaɗo yewte joom jawdi bate. So miskin Allah wini jooɗo jonde lamɗo mayata hoyani, sa yiɗi wonde ka won namdoɗa ka ala. Bewre namdi ko dalilu. So ɗokko lojjima so ɓurɗa wi yumi. Onon on ngare sottina. Min ngardi koye mbaroodi ɓii mbaroodi. Mbabba noon ne jibina mbaroodi, mbaroodi jibina mbabba. Ɓuri tiiɗde ko mbaroodi jibina ɓiyum. Seydi Baal, so yimɓe ndenti panma, ene aɗa foti fadeede. So yimɓe ndenti njooɗiima ne panma, ene foti wonde. A taw ɗum noon, an ka ruude fade. Fadde ma na waɗɗi, nde wonno a wona bolle puyɗe, a wona jasɗo. A'uzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp ñu dellu sant sunuy waajur. Ñuy sant nag sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi. May jiital ci nuyoo bi li waral ndaje bi, di sunu docteur, sama càmmiñ, di Abdourahmane Ka Ngadiel. Moo waral sunuy tànk tey. Ma ànd ak délégation bi nga xam ni Diop Diaré nga lim na leen ba pare, duma ci jaaraat. Représentant Ngadiel mi ngi fii, di Amadou Dikkal Ka. Di nuyu sama càmmiñ bi fi teewul tey, macha Allah, di Demba Ka. Di nuyu sunu coordonnateur national et international, Mody Ngoura Ka, ak staff société bi yépp, ndax ku lim juum. Waa Kër Massar, may nuyu sama xarit, sama doomu ndey bi waral tey ma ñëw fii ba ndaje bu rafet bi yépp am fii, muy sunu première sortie ci société bi, Suudu Men SAS, wala nga ne sunu néeg SAS, wala tubaab yi ne la case SAS. Moo tax ñu daje fi. Ñu jaarale ko nag tey première sortie bi ci Adja Koumbalaye. Ma koy remercier sama sœur, sama mag, macha Allah, di Fatimata Wan. Ndax nee nañu mënoo yéeg garab ba jot garab, waaye mën ngaa yéeg nit ba jot nit. May nuyu sama càmmiñ bi ma jege jàkkaarloog man, di do Oumar Doodu Kume, togg ko ba mu ñor. Sama staff bi yépp ku ci nekk dafa am bés ak man, ndax ci yoon la ñu jëm. Ku ci nekk rek dañuy xuus, dañuy dem, ndax tey mooy sunu première sortie ci Suudu Men SAS. Man sama première sortie, c'était le 11 juillet. La Walf ñëw sama kër, ñu nommé ma coordonnatrice région de Dakar, laa ko def sama kër. May féliciter, di remercier waat Abdourahmane Ka Ngadiel. Tey nag ci taxawaayam laa nekk, ci société bi nga xam ne développement laa nekk. Nekkuma ci politique, bu ma kenn xool ci politique, ñëwuma ci politique. Su may politique, am naa fu may politiquer, waaye kooku taxumaa jóg. Suudu Men SAS moo ma tax a jóg. Ma nekk Baye Fall, Suudu Men SAS moo ma tax a jóg. Sama taxawaay tey, sama vision tey mooy Suudu Men SAS. Nan lañ koy doxalee, nan lañ koy gën a développer, nan la ci Sénégal di gisee boppam. Ndax ci histoire Sénégal retiendra, c'est la première personne muy Abdourahmane Ngadiel Ka bi def société bii populaire, ne ñëw leen ñu jënd société ñu bokk. Am na alalam, doomu Sénégal la, Muy doomu Pël, juddoo Daara Jolof, màgge fa, Yàlla dénk ko dara. Mu ne naa ubbi sama société man rek, man ak sama jabar, sama ñëw, waaye defu ko. Waaye dafa togg société bi, xalaat ni Sénégal di doxee tey, ni jigéen ñi bëggee liggéey, sunu doom yi nu ñu bëggee développé wu, am yu bari lu ñu manqué, te am na la nga xam ne gouvernement mënta jeexal lépp. Il faut citoyens yi ñu Yàlla dénk dara, ñooy jóg ñoom tamit appuyer le président de la République ci plan émergent. Nga jël jóg. Bi mu jógee, ba mu ko toggee ba ñor, mu woo Amady Kal, ne ko lii damaa bëgg mu génn ci sa kàddu, nga lancel ma ko. Ñu lancé ko depuis ñu ngi wax septembre. Lu tegu ci septembre, octobre. Lu tegu ci octobre, novembre, ba décembre ñëw ñu def premier lancement bi Daara Jolof. Mbooloo bi yëpp dem fekki ko fa. Mu teg 1 milliard ci taabal. Doomu Daara Jolof teg 100 millions. Yeneen 10 xaritam teg ku nekk 100 millions. Kon xam nga ni gëm nañu liggéey bi. Société bi lan lay dox? Dañoo ne société entreprise simplifiée. Mënoon nañ ko doxalee rek, patron yi rek dugg. Mën leen déedéet, patron yi taxumaa jóg. Man dama bëgg a suqali kër yi. Ndax xam nañu tey ñun jigéen ñi, bu ñu demee bay doole di jeex, xanaa war nañoo ñaan Yàlla suñu doom yi dimbali ñu. Ci loolu la ñuy dox. Société bi, lépp lu ngeen gis fii ci Sénégal mu taxaw rek, ay actionnaire ñoo ko yore. Waaye xajaluñ ci kenn. Moom nag ay action daf ko def pour Sénégal, pour Afrique. Mu ne ñii di sàmm, war nañ leen a mën a jàppale tey ñu am ay usine rakkal. Soow bi ñi seen nag yi ñuy sàmm, macha Allah, dañu am soow. Mais soow bi nan lañ koy développer ba mu mën a nekk ay fromage? Nan lañ ko mën a développer ba mu nekk sax ay yaourt? Soow lu ne mën na cee génn pour ñu taxawal usines yi, doomi Sénégal yi dem liggéey ci, njariñoo ko, faj seeni bopp, fajaale seeni waajur. Loolu mooy Suudu Men SAS. Ñu ne nag action yi mu ngi commencé ci 100 francs, ci 100 000 francs. Xam ngeen ni ku jël sa 100 000 francs dugal ko ci société, action kay boo gisee ñu wax ko dina jur. Benn, sa xaalis mi ngi ci biir. Kon yow di nga topp néeg bi, ndax dangaa bëgg a liggéey, danga koo bëgg a njariñoo. 100 000 francs boobu dina dem juri dara. Waaye lu gën a neex mi ngi ci. Xam nañu tey PAMECAS day lebal xaalis, yeneen banques yi dañuy lebale xaalis, waaye taux bi metti na ba jigéen ku ci nekk boo leblee doo am loo fay jee. Ku ne xam na ko, boo fayulee ñu def taf foofu sa photo. Waaye nga jël daf ñu ko bëgg a yombalal ba boo amee sa projet, yaa xam loo bëgg a ubbi, boo demee banque bi dina la lebal, fekk du la teree nelaw, di nga liggéey sa liggéey du jur, waaye boo paree di nga dem fay. Nga bëgg nga def tey sa menuisier, mais amoo moyen. Mais boo demee di nga am moyen, te sa xaalis boobu nga fa def ba tey dina la jural de, ndax ku ne xam na ne xaalis fu mu ne bu banque ba taxawee at ba at bi dellu si. Comme tey nga jënd say nag rek, nga ni nag yi dama koo jënd, maa ngi xaar fii ak 5 at. Mais 5 at bu nag yi dem ba toll fu mu war a toll, nooy def? Doo jaay? Boo jaay dina la jural. Loolu tax mooy tax nit ñi war a changer situation liggéey. Nga jël li mu indi, développement la. Développement bi nag ñun jigéen ñi ñoo ko mën a jàppale ak góor ñi, ñi xam taxawaayu société Suudu Men SAS. Da ngay jënd sa société 100 000, sa action 100 000, société bi dina ubbi du yàgg. Bu du woon Covid bi taxaw na, ndax def na 45 département bi, région yëpp dox nañ ko, des na région de Dakar. Ñëpp a ngi jënd action, muy fii, muy Fuuta, muy fu mu dëkk, muy Bakel, muy diaspora bi, muy fépp. Tey nag, tant que région de Dakar la ñu nekk, te tête bi yëpp région de Dakar la, ñu commencé tey sunu waxtaan ak nit ñi. Ndax nit boo demul ci moom, nga nuyu ko, jël teraanga bi teg ci loxoom, du xam luy teraanga bi du dox. Moo tax ñu ñëw ci yéen. Nuyu si leen, ziar leen, ñu bokk ak yéen liggéey bi. Man yemuma tey rek ñëw fii, dama fi dellu si waat pour ñu gën a yaatal, ñu xool nan la ñuy defee suñu planifier ba jënd action yi. Loolu mooy Suudu Men SAS. Waaw. Tàccu leen foofu. Seydi Baal, gila hanki taw hannde araani. Seydi Baal. A haalnanno min holko woni SAS, e holko mbiyata banndiraaɓe? Aɗa anndi oɗo société, Suudu Men SAS, ko ɗum huunde nde ngannduɗaa nde ɗum alaa ɗo yete Afrique. Ɗum alaa Afrique. Goo, daande première, ngaren ndennden mbaawnen koye men. Ngaren ndennden majjere dogo men. Ngaren ndennden baasal dogo men. Ngaren ndennden kulol dogo men. Suudu Men SAS, si ka ƴeewi forme o, so yaade e nder doosɗe men, a waawaa yiide société baaɗo no hemba. Nawdude miskineeɓe e alɗuɓe, yo ngonduɗo gootel, ndenda bool gooto, ndenda bottaari gootiri, ndenda palaat gooto, ɗum alaa nder Afrique, ɗum alaa nder Sénégal. Wadde ko ɗum ummin Suudu Men SAS. Haɗa anndi waawande hoore ma ne weli. Si ka yii, te kay société so a ƴeewima nder, si ko tawi a waawni hoore ma, Umar Doore Kumi, kala garat ina naamno laamu, haɗa anndi no lammanirta ɗum. Ma lammanir ɗum hakkille ma deeƴ, ma lammanir anndu oɗo de so mi lammanino min waawi taccin leñol ngol yolnde. Kono ɗamaniiɗo jeyaa hoorem. Ɗum tagi Suudu Men SAS daraade. Te kadi aan haɗa anndi, e konngol Amadou Hampâté Bâ gootol, o wi leñol fawi tan, walla lesdi, walla nokku fawi tan ko ƴiiƴam e warñeende ma. Ɗee ɗo toɓɓe ɗiɗi tan tegata nokku e lesdi ma e nokku ma yaha ɓamto yaara yeeso, nannda nokku jaari so wonaa ɗum yahata. Ɗum tagi Suudu Men SAS wi yo yimɓe miskineeɓe ɓe, doofolɓe yo mbaawan hoore. Mi rokku ma yeru tan, ɓayde ko Pulaar kaalten. Hannde so a yehi Fuuta, ngona France, liggoɗaa haa cafta, ngadda kaalis baɗanoowo mo suudu, tawa wona artata ma, ko leñol goɗngol wonata. Baɗnatɗo mo karo o, ko leñol goɗngol wonata. Baɗnatɗo mo leeso ngo, ko leñol goɗngol wonata. Ko ɗum Suudu Men SAS yiɗi ittu. Jooni ñalawma hannde o, holno njiiruɗaa rencontre o? Ko ñalawma belɗo. Ko ñalawma kaydi mo ngannduɗaa o ɓooygol aduna takataama yejjiteede. Holko taki ɗum? Ko ɗo yimɓe puɗɗoree Dakar. Haɗa anndi Dakar ene yaaji faaɗaani. Kono si tawi yimɓe puɗɗoriima Keur Massar, heɗen nganndi doole ɗe Keur Massar jogii nder région Dakar. Ɗum Sénégal fof ne anndi ɗum. Wadde noon, si ko tawi en puɗɗoriima ɗo, en tawi rewɓe ɓe ne ceɗa kaaƴe. En tawi ɓee ɗo ene njeeya liƴƴi. En tawi ɓee ɗo ene mbaɗa ko woni fof. Si ko tawi Suudu Men SAS ari, ɓe ndenndini doole maɓɓe, ɓe ndenndini mbaawka maɓɓe, ɓe ndenndini neɗɗaagal maɓɓe, ɓe njante Suudu Men SAS, ene waawi dañ wona ngartam mawɗam janngo e jam. Allah jaaraama, a jaaraama. Merci beaucoup. Voilà, ko ardi fof, sortie men gadano ko ɗo henna Keur Massar. Ewa, kadi ko aan Allah waɗi woni ɗowoowo golle ɗe ɗo henna e diiwaan o. Ko ardi fof, hono njiiruɗaa laawol ma jaltugol gadanol ɗo henna Keur Massar, e holno njanngirɗaa hakkillaaji yimɓe ɓe e ko haalaa ɗo henna fof? E machallah, première sortie am ɗo henna Keur Massar tan ko weltanaade Allah e weltanaade kadi hono Hajja Coumba Laye, kanko e dental makko mo min tawi ɗo e représentant uji ɗi ngannduɗaa c'est des représentants, yimɓe rewɓe waɗooɓe développement. Galle o heewi, salle o heewi, mbeddo o heewi. Kadi enen nganndi kadi hannde ngonɗen ko reeno COVID-19. So wonaa ɗum hannde wonaa ɗum haaletee. Kono machallah ko njiimi ko ɗo, min ina yoni mi, te ina naati hakkillam. Ndax kamɓe fof ɓe ndenndi, eɓe totti kam liste maɓɓe, ɓe ngannduɗaa mami artu ɗo mi joddo e maɓɓe. Première mo ngannduɗaa ko Sohna Coumba Laye nen ɗo jooɗi, kanko yo soodat. Membre uji jogiiɓe hono mbootayuuji maɓɓe e association ji maɓɓe, kamɓe fof ɓe mbi ɓe naati e nder Suudu Men SAS. Ko ɗum wonno hannde addi amen ɗo ko njillu. Ndax sa halfinaama huunde, sa yahaani e yimɓe ɓe, a ruttoto e maɓɓe teddinaaɓe, nganndinaaɓe ɗum ɗo ina ɓenndu ma, ko ɗum ɗo addu ma, ndax addu men hannde tan ko développement. Développement o noon ko njiiɗen hannde ko Ngajel addi ko, suudu ndu ina yiitini, ina weli haalde, te kadi ina weli faamnude yimɓe ɓe. Wonaa politique, kanko yahaani politique. O meeɗi ko wonde tan loomru ko ngannduɗaa ko nder lesta no woni, omo waɗa, ya waɗan Allah, omo maha jumaaji makko, sabi Allah mo rokka yimɓe ɓe, mo safra yimɓe ɓe, hay gooto meeɗa ɗum nande. Mais to jamaanu o tolni ɗo, o jogiima e maɓɓe njuruma, O anndi hannde, machallah, alhamdulillahi rabbil alamin, ko Allah halfini mo ko, kanko ne mo waawi ittude, o wallondira e yimɓe ɓe taw bonnanaani mo haydara. Ndax ko juulɗo waawi ɗum, ko jogaade ɓernde laaɓnde waawi ɗum, ko yaajde ɓernde kadi waawi ɗum, keewɗo muñal kadi waawi ɗum waɗde. Kono noon minen ne, minen njaɓɓi hannde e yaɓɓal makko. Min ngonti noon hannde ko jaagaraaf e nder suudu men SAS. Ko min jaagaraaf en e suudu men SAS. Inchallah, ko ɗo woni premier tournée o, le 7 ko Guédiawaye to Diop Diaré ngel, Île à Morphil, min ngannduɗaa ko 16 région ɗi ngannduɗaa ko Fuuta men, kamɓe ngoni ɗo les ressortissants ko toon min payi. So min ngummitii toon kadi, ma min ndokkir kadi ñalawma min ngannduɗaa ko nokku goɗɗo min njahata. Min ngaccaani Keur Massar to min ngummi ɗo hannde. Ma min njah Pikine, ma min njah Guédiawaye, région de Dakar, alaa to min ngaccata. Ndax ko min Baay Faal en, ko min kaɓɓuɓe wuro men tan, ndax neɗɗo en mbi teddungal daasetaake, rondete. So neɗɗo teddiniima hakkunde fasiraaɓe ma, halfiniima huunde hakkunde fasiraaɓe ma, aan ne hollu ɗum ko tottuma ko, aɗa wela Allah, ene weli ɗum, koreeji am ne yaadi heen, sehilaaɓe am ne njaadi heen, inchallah ko ni min puɗɗiri, min puɗɗiriima noon, bisimillahi rahmani rahim. Yo Allah rokku men wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Kono noon, machallah, ko min njii ko ɗo, deeƴi hakkille, weli amen, te mention spéciale à waa Keur Massar. Jaɓɓugol ngol yooɗi, yimɓe ɓe ngari, responsable ɗi ngari, chef de quartier ɓe ngari, kono noon alhamdulillah, suudu men SAS ene jogii heen njaakaar moƴƴo, te inchallah rabbi ma Allah rokku men heen kadi ko njiɗɗen ko. Yo Allah rokku en kadi taweede nafoore nde. Ko tampuɗen ko fof, yo Allah rokku men nafoore. Coumba Laye, Allah jaaraama, jaaraama. Fatimata Wonen, Suwadou Ba, Allah jaaraama, jaaraama. Yimɓe ɓe ngannduɗaa to ngummimi fof, eɓe ngumma, kamɓe fof noon ko ɓe dariiɓe. Ɓe mbi haalan Ngajel, minen fof so Allah jaɓi, ko min dari, minen ngoni Baay Faal makko. Ko poso amen, kono ko bana men gorko. O waɗi ɗo ko neɗɗo meeɗa waɗde nder Sénégal. Minen ne ko min dari tan pour jaggande mo. Te min jaggirta mo tan kadi ko sabu Allah. Yo yimɓe ɓe nganndu yiyande suudu ndu, yo yimɓe ɓe nganndu holko woni miijo makko. Minen ne ko ɗum woni yimɓe ɓe fof yo cood action ŋaaji, waawa naftoraade kadi janngo action ŋaaji maɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe ngara kadi ngara naftoraade action ŋaaji. Taaniraaɓe maɓɓe kadi kazaalika noon. So doole dooli haa gasi, yo doole keɓɓo. Ko ɗum woni miijo Ngajel o. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, Oumar Doro Koume, anne merci, Allah jaaraama, jaaraama. Min mbeltiima, min mbeltiima. Allah rokken kadi cellal e taweede kadi haa le 7, inchallah, Guédiawaye. Voilà, banndiraaɓe, mboɗo sikki on njii ko waɗa ɗo en Keur Massar ko, tawa hannde SAS suudu men sorti mum gadano ɗo en e nder diiwaan Dakar, ari ko ɗo e nokku ene wiyee Keur Massar. Tawde ɗo Coumba Laye Ba e wondiiɓe muɗum ari ɗo en ñalawma hannde o ko Aissa Bal e denndaangal ɓe ɓe ngannduɗaa ko banndiraaɓe e musidɓe e sehilaaɓe eɓe liggondirta. Ngari ɗo en hannde ko wayno Diop Diaré ngel en, ko wayno Amadou Dikal Ba en. Sen mbi eɗen limta ene waawi e gantidde e raɓɓiɗinaade kala mo ngannduɗaa suudu men SAS, ko haala heen ko aɗa faami ɗum. Ene yonma, ene moƴƴi, ene feewma. Hannde min kawruɗo en e maana Keur Massar e gardagol Aissa Bal. Ɗum noon, inchallahu rabbi, min ndokkat mon rendez-vous ñalawma goɗɗo e nokku goɗɗo. So longere mawnde e wari nokkuɗo, wona ɗum joomum yiilno heen, yiilno heen ko reedu heewndu. Min njiɗi wiide on, so ko tawi ko waɗa ɗo ko, waɗi heen ko gantiɗi, wona ɗum woni ko wonno saga men, woni saga men ko waɗde ko feewi, ko yooɗi, ko rewi laawol. Banndiraaɓe, min ndokkat mon aadi e ñalawma goɗɗo e nokku goɗɗo e gardagol Aissa Bal e diiwaan Dakar e nokkuuji mum e pelle mum e yimɓe mum. On njaaraama.